Ɗum ma en ɗo. Ah, kamɓe de ma o jogii galle goɗɗo mo mahi. Way to mataw toon to fayi. Ah, to mi jiɗi yaade jooni. Ɗum ɗo jooni so wii omo yaade ni henne. Baabam nanɗo, kanko so yehi, holmo wondata toon? Kanko tan huli en mbawi yaade toon. Kono ko wawi wonde fof melo. Aɗa yaade tef ma toon? Wallahi. Haa kono heddi. Haa? Haa hannde jamma? Haa kono heddi. Ni ɗum kay so mo nanno haa kono heddi, mi accita ga kadi. I hanki en kirtorɗen nde a yii sikkande. Wallahi, mi wattani hakkille. Mi wattani hakkille. Sikkande hakkille, mi wattani hakkille. Ah, heddi. A duwanam noon, ba. Duwanam no feewi. A watti ɓen ɗon.